Bismilla mon e nder Pulaar English. You're welcome in Pulaar English. On calminaama. So tawi ka koɗo, tinno waɗ abonné, mbaɗa activé cloche o pour so vidéo keso ari mbawa tinde. Mbaɗa j'aime. Woto njejjite waɗde partager, banndiraaɓe. Assalamu alaikum. I like your new jacket. Is it expensive? This time last year I was in Medina. Where is the children? I don't know. They was here a few minutes ago. I like your new jacket. Mbeɗe welana jacket ma keso o. Mbeɗe yiɗi jacket ma keso o. Is it expensive? Mbele omo seeri? This time last year. Oɗo saha hitaande yawtunde nde. I was in Madina. Ngonnomi ko Madina. Where is the children? Holto sukaaɓe ɓe ngoni? I don't know. Mi anndaani. They was here a few minutes ago. Ko ɗo ɓe ngonno e mintaaji jawtuɗi ɗi. Ça veut dire mintaaji seeɗa, few ko seeɗa firti. Mintaaji seeɗa jawtuɗi ɗi, ko ɗo ɓe ngonno. Jacket firti ko jaget. Comci ɓuuɓol ɗi, jaget. We weren't happy with the hotel. Our room was very small and it wasn't clean. Mas wasn't at work last week because he was ill. He's better now. We weren't happy. Min mbeltanooki. With the hotel. E hotel o. Min mbeltanooki e hotel o. Our room was very small. Suudu amen ndu ene famɗunoo no feewi. And kadi it wasn't clean. Ndu laaɓaano. Mas wasn't at work last week. Mas yahaano to golle e yontere ɓennunde nde. Because, sabu, he was ill, ko o sellaano. Because he was ill, sabu o sellaano. He's better now. O saɓorii jooni. Yesterday was a public holiday. So, the banks was closed. They're open today. Were Aisha and Usman at the party? Aisha was there, but Usman wasn't. Yesterday was a public holiday. Hanki wonno ko fête publique, maana fête yimɓe fof, dental, comme no julde korka ni. Hen paɗen bientôt, inchallah. So, the banks was closed. Jon noon, bankeji ɗi koko gudduno. They are open today. Ɗi ngudditi hande. Were Aisha and Usman at the party? Mbele Aisha e Usman njehino fête o? Aisha was there. Aisha ko ton wonno. But, kono, Usman wasn't. Usman wonano ton. On jarama e jebgol, bandiraɓe. Mbaɗe commentaire, mbaɗe subscribe. Subscribe woni wadde abonné. Mbaɗe abonné, mbaɗe like vidéo, ça veut dire mbaɗe j'aime, mbaɗe partager, woni share. On jarama. On jarama no fewi e jebgol, bandiraɓe. Oɗon yejjite wadde partager, abonné, aimé. So wonko jiɗɗa namdade, waɗ commentaire. Yo en jiiyodir ñande wonde. Bye.